jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare hannde ko ñalawma talata joyi lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi habruji moon e ɗemgal pulaar titre uji men ko ɓuuri hewde hen ko toon to états-unis kalten ɗum noon ko woteji primaire wonande républicain ji démocrate en mbaɗi hannde ken gona e nder sappo e jeegom état ɗum noon ma en garti résultat ji ƴeewen kadi hol candidat ji ɓurɗi hen haala men haalede hen toon to états-unis ha hannde ma en jaa toon kadi décision makko kamɓe cour suprême mo états-unis ɓe ƴeftino ko fate enne ñawore koɓe miiji ko fate colorado pour ittude donald trump e ɗum noon kadi holko ɗum fof firti wonande kanko donald trump e wonande kadi ko ɓuuri hewde e américain ji ko miijoto oɗo saha joni est ce que oɗo cour suprême eɓe goni gongiranteɓe walla ko kamɓe koye men ɓe jiiɗi ko jingande donald trump habruji men international mana en toon sénégal ƴeewen kadi amnesty kalanoɗo toon mo kanko président Macky Sall o yamiri o holko yimɓe hay majorité ko haalata hen ene wayno en waɗi haalluji ha heewi toon to Burkina Faso en laamu ngu felliti haalde hannde wi wonde ko on oɗo biyeteɗo maître Guy Hervé Kam ko avocat enen majjunoɗo guila ñande nogas nayyi janvier ɓe gonɗi mbi wonde ko kamɓe nanggui ɗum habruji men international cakkitoɗen ko toon to Palestine gardiɗo organisation Palestine oɗo saaha o ñalli ko toon to Turquie kanko Mahmoud Abbas ene wayno jokkodiri gardiɗo Turquie on Erdogan ɓe kaali kadi ko fate balle poɗɗe nadde toon to Palestine kono ma en kaal kadi holko jogori wonde décision Israël ko fate lewru ramadan aron ndu pour hadde julɓe nadde toon to jumaji surtout juma al aqsa ko ɗum won titre joni ɓurɗo mawɗi no oɗo journal ma en gartu dessuji mum joni siftin ɗon tan hannde ko bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiira moon mbiɗen ni toon to états-unis ko ñalli ko woteji ko fawi mbiyata candidat ji républicain ji hakkude men e candidat ji démocrate hakkude men to guiɗima to banggue président Joe Biden en wayno ko oɗo saha joni wala komi mbiyata républicain non démocrate mo ganduɗa henno mo foɗodiri donc ene wayno ko fate ɗo yarata oɗo saha joni ko wayno délégation ngaji o heeɓi kono wiyene kene wona temedde jeenayyi e capanɗe e jeegom délégation ɗum noon o sohli kanko ko ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e jeetati délégation ɗum woni ko nden wonata nominé siftin ɗon tan ɗum firti ko wonde ko feccere ko sohla délégation ngaji démocrate en fof ko ujunaji tati e temedde jeenayyi e capanɗe tati e naayo donc kanko sohlen ko ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e jeetati ɗo joni o yarata ko temedde jeenayyi e capannayyi e jeegom neɗɗo ɗum noon ko firti wonde ko oɗo saha joni mona fando ko wayno feccere o heddora tan oɗo saha joni ko temedde jeenayyi e capannayyi e nayyi délégation pour wonde o nominé ko ɓuuri haalede on ko kanko président Joe Biden e kanko Donald Trump ko kamɓe gagni toon ko fati élection ngaji primaire ɗi toon ko kanko président Joe Biden hay sindo wonde ko ala mo foɗodiri ene wayni ko won yimɓe oɗo saha joni seppoɓe ɗum noon ceppugol men ko arde wodde pour wiide wonde ko gondani makko oɗo saha joni ɓeɗon puɗɗima dañde ko wiyete délégation ngaji ɗi kadi gooti toon to Massachusetts gootino kadi toon to Michigan ɗum noon ɗum firti wonde ko ɗum ɗo ɓeydima mawnude hawnaki kanko président Joe Biden on foti wattude hen haqqille sibabunde ɓeɗo foof mettere men ko sibabunde no supportiri Israël e haare wonde nde woni toon to Palestine e surtout kadi kanko hoore makko walla laamu États-Unis no sallirno guila ñanden haalde ko fate yonne yo sesile fo wat toon ɗum noon ene wayno hawnaki ɗum ɗon fof ko politique moɓe goni oɗo saha joni waylude holnoɓe kaldiranno ko fate haare wonde toon to Palestine saabu yiyama ɗeɗo balɗe hono kanko Kamala Harris o haali ko fermement o wi wonde ko alay saago sesele fo dañe toon to Palestine par ce que ko Israël sen yiiɗi dadde ko alay saago haare nde darto ko yaaci e kadi gueɗe ɗe no ɓe mbaɗirta yimɓe palestinaɓe oɗo saha joni natti wonde gueɗe bawɗe oppede ne jaaha to banggue républicain ji hono kanko Donald Trump siftin ɗon foɗodiranno koye e Nikki Haley kanko noon oɗo saha joni o dañi ken wona temedde jeeɗiɗi e nogas e nayyi délégation ene wayno Nikki Haley kañum dañi capanɗe joyyi e jeeɗiɗi délégation donc siftin ɗon tan e nder
etaji vote ɗi fof en wayno ko kanko sen président Donald Trump ko kanko gañi hen awde sa joni noon andaka holko Nikki Haley jogori wadde kono e tugnade kadi e habaruji gomiriɗi toon to NBC ɓe mbi wonde ko yimɓe kanko Nikki Haley en wayno ko yimɓe makko goni koye haaldude en est ce que omo foti oppude o sutana Donald Trump won yimɓe makko supporteur uji makko mbi ko wonde ko fotani wadde ɗum wonen mbi komo foti wadde ɗum par ce que beele kamɓe fof eɓe gona en jogo konngol gotol kono noon wonen yimɓe makko taw ko supporteur uji makko kewɗi jaltiyande mbi wonde ko surtout toon to Caroline du Nord mbi wonde so tawi o faati Donald Trump kañumen votanta hay goto donc jahata votoyde ɗum noon ko hunde wonande menace oɗo sa joni pour wonande Donald Trump e parti républicain siftin ɗon tan ko wawi wonde fof hayso ko gagnaki état ji kewɗi ene wayno ko woteji mbaɗi état ji ɗi ɗum mbaɗi woteji fof ko ɓuuri hen hewde e kene lime wonde ko tataɓal ko kanko wotana kanko Nikki Haley donc so tawi ko Donald Trump wonno e laamu hande wiyede muɗum dañi ko 60% ha 70% contre neɗɗo jiɗɗo fotidirde mum ne dañi 30% ɗum ko hunde nde moƴƴani donc ene wayno ko tugnade e konngol gomigol to CNN surtout kanko sénateur Lindsey Graham o wi wonde ko so tawi supporteur Nikki Haley ganda holno poti watan yo paam wonde ko so tawi ɓe gotini Donald Trump ko Donald Trump tan wawi arde hande règle probléme frontiére gonaɗo oɗo sa joni kadi ko Donald Trump tan wawi arde règle probléme économie e règle probléme uji kewɗi ɗi ganduɗa kanko président Joe Biden e bonni ɗum koye koyngol makko ko wawi wonde fof ene wayni ko hande ko andaka taw Nikki Haley ko jogori wadde kono noon woteji ɗi so tawi ɓenni hande jamma hay sinno mo yiɗi continde ene wayno kam ko hankkadi alanama chance dañade ko wiyete nomination par ce que Donald Trump sogli tan joni oɗo sa joni ko 6jeegom délégation pour nommé ene wayno heeɓi ken wona 724 délégation ɗum noon ene wayno ko hani wayno ɓurtima déjà hakkude ko sohli ko kanko Donald Trump o sohli ko 210 délégué pour beele o wawa namede candidat pour parti républicain donc hande ene wayno ko sen garti e kamɓe candidat ji ɓurɗi mawnude ɗi hono kanko président Joe Biden e nder konngol ngol haali o wi wonde ko omo rentini yimɓeɓe omo rentina américain ji foof wonde so tawi Trump arti e laamu firti ko leydi ndi ma rutti kadi ko wiyete chaos ma rutti ko wiyete bonande ma rutti ko wiyete enne e caɗele ma rutti ko wiyete ene niɓɓere kono ene wayno kanko Donald Trump kañum ko hoore makko haali wi wonde ko ene hankkadi foti yontude ɓe garta kadi ɓe kefta kadi ɓe mbawa fewnidde leydi ndi par ce que frontiére uji boni yimɓe immigré ji naati nana bonna leyɗele takkiɗe frontiére uji o wi ko leydi Californie tan e leydi Arizona am goni mbaɗani haydara par ce que gondaka ɗum noon o yiɗi wiide ko gouverneur uji mum ko démocrate en o wi kono ene wayno kanko so ari hawnaki ma frontiére o fewne o sinno mo wonno ɗon hawnaki Russie wawata yande hay goto o sinno mo wonno ɗon Israël yanataki ɗum fof ko gueɗe baɗe min ganda kanko Donald Trump o haalata e nder déclaration ngamaji makko caggal nde o gagni ɗiɗo état ji koɓe mbiyata super Tuesday ha hande toon to États-Unis tugnade kadi habaruji gomriɗo toon CNN hono kamɓe démocrate en ko ɓuuri hewde kamɓe kadi won hen républicain ji hande ɓen continue wadde commentaire uji ko fati décision mo cour suprême mo États-Unis ƴeftuno heccanke ko fati e wiide wonde Donald Trump indi mum no ittira toon to Colorado ko hunde lundinde loi ɗum noon kadi en wani ko kamɓe cour suprême noɓe kalirni ɓe mbi wonde ko fati e amendement 19 e surtout enne e section tataɓo muɗum ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa ko congrès foti décide ko fati ɗum ɗon ɗum ɗo fof noon ko hunde nde ganduɗa en ko hunde ndeɓe potani haalde e tugnade kadi e avocat ji tati waɗɓe kañum ko mbiyata descente e nder oɗo décision ko ɗum waɗi hono kanko George Conway kadi ko avocat gandaɗo kadi ko neɗɗo kañum hay sukoorum ko kaba komo wona sehil Donald Trump o haali wi wonde ko décision cour suprême mo États-Unis waɗi o ko décision arbitraire e kadi ko hunde e kanko e wonni yimɓe hewɓe démocrate en ko haraleɓe ko fati luwaji noɓe kalirni mbi wonde ko haysinde ko ɗo joni ɓe dokkani Donald Trump victoire ene wayno koɓe dokki ɗum victoire pour wiide wonde ko
par ce que soɓe gartoyi nde mbawi artude fof nde ɓe kalata ko fati en pour Donald Trump hayso ɓe mbi ɗum ala immunité ene wayno hankkadi ɓe balli Donald Trump wawata ñawede hadde élection ngaji wadde ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa henna kamɓe surtout démocrate ɓe kala ɗum kanko no way noon no haali ni o wi wonde ko cour suprême no haaliri ni ene wayno décision ngaji mum firti wonde ko kamɓe koye mumen ɓe mbawani dakkodirde hakkude mabɓe toon to cour suprême e tungnede no haaliri undercut or contradict or suggest in any way there was any infirmity. Khabruj men international puɗorɗen ko toon to Sénégal e tugnadi kadi e khabruji gomiriɗi to radio France international ene wayno ko proposition mo kanko Macky Sall o yeftuno pour wiide wonde ko mbaɗa amnistie yettinoma toon to wiyete commission de loi hande mardi 5 mars ene wayno oɗo sa joni ene wayno hawnaki ma yettoye toon kadi to assemblée générale e donc no ɓe mbiri ni ene wayno ko oɗon commission yimɓe sappo e jeegom mbi pour tataɗon mbi contre e kadi yimɓe jeeɗiɗum tawanoko donc ene wayno ko ɗum ɗo fof firti wonde habaru moƴƴo wonande kadi tugnade kadi konoɓe kaldiri ni donc wawi wonde fof ene wayno ko oɗo projet de loi ko mbiyata amnistie o ha hande ene wayno ko ne waɗi caɗele seeɗa hay sindu ko projet loi o ko hunde wasata wallude won yimɓe won saka nangaɓen surtout wayno kanko ene wayno oɗo sa joni gonɗo candidat ancien parti Pastef biyeteɗo Bassirou Diom Faye ene wayno ko kañum hoore mum sibamude ko nanguira ko henna ko amnesty ene haala muɗum ko yimɓe poɗo woppede kono ene wayno oɗo sa joni ɓuuri hewde kadi majorité yimɓe parti mo ganduɗa kañum woni parti laamiɗo kañum woni koye mumen won hen ko dakkodira hen par ce que won hen ene kala oɗo sa joni yimɓe ɓe ganduɗa perdirama hen walla gañiɓe hen walla mbaraɓe hen ɓenen kañum hoorumum holko poti waɗanede koko wiyete jobdi kanko ministre de la justice Aissata Tall Sall o wi wonde ko oɗo sa joni en wayni ko nanguiraɓe gueɗe ɗum mbiyete ko homicide warde yimɓe walla ganji yimɓe e kadi en wayni ko gueɗe ɗe ganduɗa patuɗe henne menace contre policier ji goɗɗo baɗon ɓeɗo fof il faut ko ene hawnaki ɓen ma gartane pour ñaawe toon to Mali e tugnade kadi habaruji gomiriɗo toon to Bamako ene wayno ko famille hono kanko colonel Yaya Sangare ene wayno biyanoɗo nanggama hanki walla ko walla heccanki ene wayno ha hande ɓe ganda holko woni battane makko holto woni ɗum ko ene wayno ko ɗeɗo balɗe ɗiɗi ɓennude ɓe keɓani habaruji gumiɗe makko siftinde on tan ko kanko colonel Sangare ene wayno o windino deftere nde noon ko nde waɗata soutenance pour doctorat makko e nder koɓe kaali ɓe mbi wonde koye nder deftere o haali hen o takki hen laamu gouvernement militaire gon toon transition e kadi ko haali hen ko kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa henna eɓe kutoro doole eɓe mbara yimɓe ko ɓuuri hewde gueɗe ɗe mbaɗaɗe ko gueɗe lundiɗe wiyete haqqille maade toon to Mali toon to Burkina Faso e tumnade kadi habaruji gomri toon hono kanko biyeteɗo maître Guy Hervé Kam ene wayno ko biyanoɗo kidnappama walla dahama guila ñande 24 lewru janvier e tumnade habaruji jaltude hande wiyama wonde kanko hoore makko ko nanggaɗo e kadi ko nanguimo ko laamu takkimo wi wonde ko won gueɗe ɗe o waɗi e ko gueɗe ɗe henna kadi ko menace contre kisal leydi Burkina Faso ko wawi wonde fof mi wandi ko kanko oɗo ko avocat e kadi ko neɗɗo mo ganduɗa hen joguinoɗo fedde ɗe taw ko ɓe mbiyata ɗum ko valet citoyen ko kanko wonno oɗo mouvement e donc nangga ko guila ñande 24 janvier ha oɗo sa joni woni koye kaso ko wawi wonde fof mi wani ko maître Farama on kadi ko avocat ene wayno ko kañum woni avocat makko kañum hoore mum haali wi wonde ko violation ngaji kewɗi mbaɗama toon surtout ko fati nanggugol makko e kadi ene wayno ko ene namdi ene ɗaɓɓi loluwa Burkina Faso yo respecte ene wayno donc ɓe mbaɗi complainte hawnaki ɓe jogor dañji jaabol ko ñande alhamis 7 lewru mars ɗum noon ko ɗo e ɓaawo janggo toon to Gaza e tugnade kadi ko habaruji gomiriɗi toon to radio France international hono organisation ngaji non gouvernemental gonɗi toon e wayno oɗo sa joni ɓe mbiya ɓe ndentina aduna o wonde ko heege bongue nene woni jogori wonde toon to Gaza ɓe mbi wonde ko so tawi ballal no foti nadde hande Gaza alay sago kene woni 1.5 autoji mawɗi camion baɗɗi guila e ñamde ha e ndiyam ha e safaruji taw ñande fof ne mbawa nadde toon donc kene woni 1.5 oɗo sa joni yamirata tan ko 80 camion yo nat toon way ɗum noon ɓe mbi wonde so tawi ɗum wodani ɗum firti wonde ko yimɓe hewɓe maya toon to Gaza ko ɗum waɗi hono kanko Mahmoud Abbas o ñalli hande ko toon to Turquie
e ɗum noon e jokkodiral makko kanko e président Erdogan ɓe kaali no feewi ko fati holno balle poti ummorade to surtout toon to Turquie ha wawa nadde toon to Gaza e kaali kadi oɗo saha joni hono tampere wonani toon oɗo saha joni hono kanko Mahmoud Abbas e kanko Erdogan ɓe gostodiri ɗiɗon miijo ko wawi wonde fof en wayno ko kanko Mahmoud Abbas o arini toon pour kadi wawde ñagade kadi hawnaki Erdogan hol soutien mo wawi wadde hol kadi pression mo wawi wadde Israel pour ha cessez-le-feu fo dañi toon to Israel ha hande tugnade kadi habaruji gumri toon hono kamɓe gouvernement Israel ɓe mbi oɗo saha joni lewru korko aroru ndu en wayno ko yimɓe no fonno yimɓe jahanno toon to jumaji surtout juma al aqsa ko ɓeɗon yimɓe tan jahata toon e ɗum noon kadi maɓe kontu yimɓe yahoɓe toon e kadi somi yontere fof maɓe gartu kadi ɓe ƴeewa so tawi kiisal ne ɓeydi hewde ɓe ɓeyda ɓeɗon yimɓe walla ɓe gosti ɗumen ɗum firti oɗo saha joni ko won julɓe yahannoɓe toon to ɗiɗon jumaji nduɗo lewru korka aro ndu so ramadan jogota ko kadi oɗo hurum yaade toon no beelira ɗum fof kadi ko sababude haare wonde toon hakkude maɓɓe kamɓe Israel e Palestine naɓe walla Hamas. bandiraɓe sehlaɓe heddotoɓe radio Jowol Sar ko ɗi habaruji min jogon noon hande e ɗemgal Pulaar ɗum noon yen mbaali jaam ha janggo kadi so tawi Allah jaaɓi jarama.